Jules, ça va? Madame Mbé, merci, ça va bien? Machallah, ça va? Merci, ça va? Machallah, ça va bien? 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 Rawani Allah hadi haji kat ha batun dum hikko yitara Allah no feewi teden gandi ko programme mawdu sa Allah la projet inshallah kon bar mo nyelaw de wiitaade li gëna sayru e jil arande kay min wor balla min tan han teena barande un jour kam min kam sheere mbi ko ma wonna pla bat faayit met isi do min ko taaro to la gisaaw e barande teena an kadi a hetran tagal te han ko ndufuran bawda han e wa donc fuk ko nyala mo wi mars wota salaje bi inshallah teden gandi fedde min pinen pindinen hedan hen chagal arat yubina wada théâtre badde faide eden gadi sifa hakki final hande kanyum ko fedde terinde arat wada hen golla bandu faide teni jilu mi halana no wadi conférence non à la violence faite aux femmes conférence wana tibi non ko malal sambe gisi oh mo sifa hakki final hande moi des tv donc kanko mo ara wada hen golla bandu faide tena lan ko be kedan hen chagal concert artistique wayno yaya njayen ko wayno pendo wurien ko wayno wuri gawlen bindis gawlen han ko wayno non ko wayno nalan ko bombe de wuro ngo kam fu machallah ko wayno ahmad gawdelen seyd nuren kam fu be ngara be bim tal wula ngo jamma dal taka gor fang bay so noti tan be ngara be noto min badal jamma hana hanji diko kala gala ga wadar nyenen kon non kala lutat yo andul ko lutati fang bay alive ah fang bay alive wi mas ina min pam ni tanyala mamen di inshallah min dar mi ban hen fodda men hanu hanatini donc annene ko teddugal ma jonu bida ho prepare nda bandirabe arandi mbor wadi erango wi mars o ni me be mbaw tin tudi mbaw arde tawtere dum donc ala no baten so dami hinnu ma dum mbaw annen kadi yewti hin mi juma mi muritani muritani murantami dile je burbe tawmi Notango jam lado nantini Notango jam minodi Olil malado jam nantini E fulbele jimudi tani Nande kade jam koi Yerunade yangu bela Salam alaikum Salam alaikum Salam alaikum Salam alaikum Salam alaikum Aha Ibu kiri kan? Iya, yang jarang dikai ulang ke jamat rasa ya, bong bodo kubi mas. Kok? Ah, nyala mas. Iya, bong nyala mas ya, bong adi pilih adi. Salah ada bulu futuran, aku ala aduma. Sabung bodo mu kui wida berit nyewu juli cina fana minur duma. Kok? Kok? Dama, titu nuk dama nyala kubi mas so. Kok? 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 Wi maso ko nyala yalla tawnen kadi sonna jebi inshallah yalla tawnen kadi vraiment bandira fone fori notade hen de tawno darne mane mantini hen kadi wona ngollo lawol gon badda e kadi karne badda bandira be fof ala gol fof ala rokki men hakki mo ha timmi donc min nyaako Allah tan yo Allah wari hen diam salli yarana foti yarani kadi leñol gol noto bandira be fof ganda ko kany men badana wona an bado odi ala ko ben kambe badante dum non soola jabi den ko der won soola jabi inshallah soola jabi vraiment meltim no feewi soola jabi ana wayde e an 8 mars ko gaddorta 8 mars pinen pinen ko ara kala jeno de Jules Gawaye tele non wonal ko face à face ngarene kewal alhamdulillah yaddan goddum non sona jalede ha e yaddan do goddum ko na jalede e min non nyen hen borondere dum musor ma jalden feewi kala gal garo to yo be redum tege yo hab ha ti min nyenen mam habri dum hati sona jegi e wadum man fadi be anjay e benander kadi mabbe garbe kawrido be ndendo e min ndenda e ma de tawno ka debbo go kadi ko refti hen ko minen ko min worbe ken ina fo ken derna ken derna ka dangal dile len min ngara min cembin ma hen min mawnin ma hen min jettu ma hen de tawno darne man yodi hen seydi jay seydi jay merci ɗum non bandirabe wulango jamma dajjiraki goto ko aadi bil aadi salade aadi e buri fitude aadi aadi adantebe holmo ngadu ndirden ko rewbe Mauritani holmo ngaruden de ko wabbe Mauritani holmo ngandirden ko fulbe Mauritani ko famu bay noddi yaya de jay noddi Jules Gawa noddi dum non ngare nyande le 8 dum ko ton famu bay ko do e Darel Bewo tokko sar station Darel Bewo do damal gal famu bay fuko don dende sallahaji
ɗum noon ala natida layder ko plainiére mbaɗɗen ngam wertini farsuji meɗen. Ɗum noon bandiraɓe hotomo manki ɗon aysaumi ko banggue pega sa ɓinni commissaire yahnayi ha yesso sa faɗimo station wattu hakkille ma junggo nan wira ɗon sa wirim tan ma huccite galle famu mbay o sa ummirima kadi sixiéme ko noon kadiɓeɗɗamawɗoa droite mbiɗen oɗon jamma ko famu mbay en life Yaya Dieye mbele nde hufat guitar o toƴƴa dande nde da nde nano to waɗi fedde pinen pindinen fedde sifa hanki pinal hanndi famu mbay oɗo jamma holɓe tettodirɗa ɗum taw ko daro bewo naɓe tan walla sixiéme naɓe tan walla arafat naɓe tan haalhol ɓe tettodirɗa ɗum fewi famu mbay Jules machallah ko mbiyeten ko aduna o foof teddinira nde taw noon so wiyama aduna foof teddinira eɗen gandi eɗen jogui demte eɗen jogui pelle donc ko pelle dariɗe machallah gam ɓamtude leñol man yo yaade yesso ko wayno fedde men dental pinal e ɓamtare fedde yimɓe famu mbay fawru gandal ɓiɓɓe fulɓe ɓenna kadi ko teddinira e jamma o ko wayno tunde nalankoɓe ko wayno guendiyankoɓe Fouta ko wayno foyre Sidy Baylel ndesan yo gurdam ma juuɗo Sidy Baylel foyre Sidy Baylel e gardugol Abou Fall eyyi kamɓene koyeɓe eɓe jeeya teddiniraɓe ko wayno dental fulɓe yontaɓe ɓenna kadi machallah ko nde tawno ko pelle dariɗe ɓenna kadi ko teddiniraɓe ko wayno jaalal dande leñol machallah ɓenna kadi e gangue kode pinal kamɓe kala eɓe teddinira e jaam o sallah haaji inchallah fedde men fedde andu bande eɗen gandi ko fedde kadi aadiyankoɓe ɓenna kadi ko e duusoɓe famu mbay jeeya ɓe teddinira ko wayno fans club jalluɗi yala tawko groupe jalluɗi yala fans club muɗum tawko fedde darini ɓenna kadi ko teddiniraɓe fedde fans club fama mbay fans club fama mbay machallah ko sukaɓe dariɓe kamɓene eɓe pamɗani jamma o nde tawno eɓe dariɓe gam mawnidde jamma o sallah jaaɓi fedde yiɓɓe Yaya Dieye dar ɗon fedde yiɓɓe Yaya Dieye maɓe gar so Allah jaaɓi kadi ko ɗum weltare mawɗe nde tawno ko surprise ɗum ɗo tan woni seedantagal aɗa yiiɗi enen foof gonen neɗɗo goto kadi vraiment amin jettuma no fewi wondema debbo kadi e daranade darde rewɓe no timmiri ni no yowɗirta foof eno moƴƴirta foof foof aɗa dari hen amin jettuma no fewi Sidy Baye machallah fedde yiɓɓe Bintis Gawlo kamɓe noon hemɓe jeeya inchallah ɓe gara so Allah haaji fedde men pinen pindinen eɗen gandi kadi ko fedde tariɓe kamɓene ko hen fedde Mbolo Sare machallah eɗen gandi Hammadou Gawlel kamɓe kadi ko nalanke darin machallah kankone fedde makko ne invita wonude fedde yiɓɓe Cheikh Sy ko noon tigui noon ɓe kamɓene ɓe jeeya e jaam o yo wuuri yiɓɓe Mamadou Déme ɓenne kadi ko fedde darinde ɓenne ɓe bisma e jaam o ko wayno nanka pullo machallah fedde ɓamtare ɓoggere machallah jamma warat kelagal ega fedde gatamare eɗen gandi ɓenne kadi ko nalankoɓe dariɓe woni Sally e Harouna machallah kamɓene fedde gatamare kamɓene ɓe teddinira wondude nanisco VIP nanisco VIP kamɓene ko fedde darinde machallah eɓe kamɓene ɓe teddinira wondude kawral fulɓe machallah machallah hayyo funeɓe jaam ɓenne kadi teddinirama hen fedde men fedde sifa hanki pinal hannde eɗen gandi ɓenne kadi ko teriɓe machallah fedde Buuɗi Gawlo Coumballe yala jammode machallah fedde yiɓɓe Pastel Ba aiguille d'or rim ɓenna kadi e groupe je t'aime et moi ɓenna kadi machallah koye teddiniraɓe jammo jule ɓe jeeya fambaywaddo jammo kala lutal kala gol luta ɗo ɗo jamma holko luta onko luta bandiraɓe aadi ɗiɗi aadi le 8 mars à partir de 16 heures on terminama.